السلام عليكم عليكم عبد الرحمن باري وتالسي بانتال فوتا زالون كوميسيون سنترال وند فيلادلفي دو هاري مي هيوريكي كالا جينتي براديو فريكانس غاندالو عندك كيكيري دود كالا كابي وني ادوناو هاري كو هيرد ميدن هاندير نين كادي بولارون دونك اميسيون كوميسيون سنترال مو وني اون وادد دود وادي دي مو غو وني دوبي ديدي yewtugol don andi alkam sare be o sa do 22h30 heure de New York madum e 2h30 GMT jonté didi be alkam sa o en yewté fi tarika leydi mendi awa hi don andi no tarika meden on e fayda ila fuddi den do ko yewtugol fi e tampinade e fi be la mungu campini ben e campino ben baykene lady mendi woni joni tampine be mojube ben tampine awa gondo be ben ben do walle ko dun do woni ko PDG on e won no do hore modu Seku Touré ko dun don be acciri en ko dun be acciani ande hare yewtere meden den en jantutu fi mawnira mawbe meden e tugalal leydi ndin wakkilinoobe mojjube wonnoobe walde leydi men ndin ngiyara yeso telemaka demokrasi e telemaka jam e kisiye e telemaka ka jande ben hino wiye kuma jankeita hande ko fi ben wonte sifade awa joni yewtere nden en fuddo en junne yewtere nden woowiri noodo o sifto meden Bashir Ba si Bashir utani en yewtere nden ɓe tolnana en mawɓe meɗe ɓe no ɗo hande ɓen ɗon kadi ɓe wondi e kañum Ouman Diang Keita ɓe gollidi ɓe yangodi ha ɓe tampindinama kamɓe fo iɓe wiye Elage Colon Diallo Elage Colon Ba iɓe Washington ɗoɗe ni ni iɓe fewnɗo ka geɗat jo maɓɓe on si ɓen ɗon gayni wallita golɗen e sifano golɗen ko honnoɗo ɓe andiri e Ouman Diang Keita haray en junne yewtere nden kadi paɗel commission central on haray ɗum ɗon ɓen ɗon kadi ti gayni no wowiri noon kadi junne yewtere nden panel radio fréquence gandal on ɓen ɗon kadi kaɓe gaynta ɗon haray hewtinen yewtere nden jama on jama on kala wonɗo gaaɗe mo wawi yewtude kala haala ka o ka o waawi kan on suman haray en nantine e pular on ɓayti hande yewtere meɗen nden koye pular on donc haray tigi tigi on e ko ɗum ɗon woni mbiɗo junde yewtere nden Bashir joni so Bashir tawi ɗon heedi joni haray nan waɗi bako e karamoɗo on jarama ceerno Dramane awa haray no wowi noon en tolni kala man heedi ɓen ɗo kamɓe woni adnan fo en toriki taw hiɓe jaam hayno no hollidira ɗo noon en yewta hande hande fi musidɗo men Keita Ouman Diang nantuɗo inde anduɓe tarika guinen fo no andi fi makko aɗen kelɗunoɗo wondunoɗo e Darja on noon kadi tampinano o hetti kono ɓe o tilfino moƴƴa e juuɗe laamu Seku Touré mo tawa fayda e aramɓe nanguede e comploji pénale ko Seku Touré laamori leydi men ndin min humpodirno e ɓiɓɓe makko e taniraɓe makko kanko Keita Ouman Diang no wowiri noon kono ɓaari ɗon andi kabareji koni wadde ko ɓe wawali min hewtinde kaydiji komi landinoɓe kon fo fi andugol jibinande makko kanko Keita Ouman Diang no janɗiri lekkolji ka o yehi ɗon ɗe aray ɗum ɗon mi wata yewtude hande kono ɓayri no wowiri noon si kala mamɓe yewtuten fi mum ɗoɗe ko hasi kon e waɗoye kadi yewtere go e ka ɗengal Faransi ɓaari ɓeɗo ko maninkaɓe haray musibaɓe no fala nande kona yewtede ko on ara woɓɓe maɓɓe no toon tawa nawnata pular haray ɗo e ɗum no gasa en humpodiri e famille o en hendike kaydiji ɗin ɓurten ɗigginde yewtere ko watten e hoore makko ka ɗengal Faransi ngol ɓayru haray en wawata andude tigui en diway andugol ko honto jibina mawɓe makko iwdi makko haray en yewtoye ɗum ɗon no mi holliri noon yeeso si Allahu lando jaaɓi alaji kolon ko kamɓe fo ɓen noon ko syndicaliste ɓe mawɓe meɗen ɓe nanguidano ɓe sokkida Allah walli ɓen ɗon ɓe hisi ɓaɗ hay ko complot ji arani ɗin haar Seku Touré on tan no darde ko honno
ko jogorta leydi be windi livre ji do de hore ko no be nangira non e tariika men on e faransi ara hande modi ide welti tawgol be aray do de be yota en ka dengal meden ko be nabi kon e no be andirno be howondiri e o musiddo men keita ko moñan kambe ti ko honno be hisiri ko honno be tampinira ha Allah wadi kambe soji do de Allah hisini be ibe jangi be windude livre ji be wallito fi no famiren tariika men on moja ara ko toli mabbe ara min on no mi hollirino yewtere nden mi hollay do tun ko kanko keita kuma nyango winduno livre o holliti don de tampereji ko badi hore makko toje hore toñe e penale ara ko din don poyji do de mi hollitata do si tawi on to sim jonta ko ngol panel commission centrale donc ben non ko mari ko beedi taw beedita ado e mudditude yewtere nden fi yanyugol e panel fréquence gandalon e hedi be kanko keita ko mo jangi mo holli wonde ma ko o imi hindiki do kadi vi video ko o tawano fondo ko be wadi anniversaire dubi capande jeego e tati l'école kankalabe on bari ko janni don de ko tokol kadi holli en do janni labe a hari mo wondi don de e ben monsieur Lamine Dode ko kambe nabiduno moja hibe andiri hibe nabiduno moja non ka syndicaji a be Lamine be woni syndicaliste be woni instituteur be woni lambe canton be woni fonctionnaire gouvernement guinéen ha on tobe onani be woni entrepreneur privé be golani hore mabbe a ben non kadi ka kaset don de yimo yewti dun don ben non kadi men poste am ka internet hara yimbe men sino fala falta de moja fi kuma njang e be nabi dibe ngala ji Ousmane Kensi dun ko bellami en non hare fo noy soke jimi ben finu be famira tarika men on kanko keita kuma njang himo holli wonde ma o sokano o nanga o wadi dubi joyi lebbi sappo e balde sappo joyi e din dubi joyi e dubi jeego fayda ko soka kon o holli wonde ma kalaman lette e tampinede ko be wawi wadde hore goddo kon hara hay tawaka ka code penal dun don onabi e mudum e sokimo radimo e cellule fandudo o inni wonde makko be wonno munabude ko hay criminel be ben munabata kesse gude be yennamo be wajitamo e leccionki be jetta electricité be wada e hore makko be arabe imminamo hare fuddi danade be hojo hajannum be sunnimo bandundum be sunnirimo kuran wadi kuran ka tuba makko awa dun kadi be tawtini don tawgol harabe piemo kadi a be til habiti be tilfaimo modi be bonna hakkile makko de ko dum bare o hettike traumatisme ko jogino ko yimbe bosikuno ko fetere anda ko traumatisme ko nabi e hore talalla e juude e onno lettobe laamu secteur so non tun anu nandirten tarika men on ha honto jibi on tuma hari tawabe ka lettugol nanga yimbe ben hari ko keita fodde baye magasaba mori baye e sikke kamara a yiden andi magasaba mori ba honno lanniri e fodde ba keita ko honno be lanniri ko ben non secteur haaji tori lettugol yimbe be falanno tampinde ben ha o andi ben don be pottini jama on holibe on taw nangi ben non kadi do sojanibe a barbe nangimo be kanko keita kuma njang be joddinamo be inna yo wadu a genou e joddo ka kuppi o fillito wonde ma secretaire ko kanko buri la be do ko fode bawo inni wadne no modu a be adda garde ko be adde no letta bo be kombe inna ko gardeneur ben non militaire be darnamo be joddinamo ka kuppi be inna yo fillito de labi bu wonde ma secteur kanko buri labe de adda fo awa keita fodde ba wonno do ontuma jokkude fi kasobe onno ginnamo ko yo wolu kala ma yimbe be o andi kala ma rewbe be o jaatondiri kala ma yi ko wadi adno hara hay hunde o accali be joddinamo be lettirimo don de on e der lebbi nay ko de labi didi ma tati be addata gendarme ko lootam aw tay modi tampere ko nabi kon ha o sikki hakkille makko den bonay woni o yidi on tuma kadi be adda yimbe
barbe andi si be tampini mo haneebi be andi o fuddi ke tilfaade be addu ya medecin be bendo nyaandu mo fi yo be continue tampingol ko no nyande go be addu yi camara bangali onno har ko ministre information e Roger Akar onno har ko ministre de la santé bendo ari yettimo visitimo jonnimo lekkele dum fiyo sat fiyo dikam o seeda be continue lettu golmo gol be continue mo holingol mo girringol mo penale a be jetto mo kadi be naba ka ka block kamayen dum don ko 1962 be nayi on block don a be adda yimbe ko surveillamo harak fo de baye keita makas ba mo riwon habiti tum matum o irro penale ko fala ko mabbe ara tumbe lettiramo ni fitum no welabe lettu golmo e be jettimo don kadi be jettano be no be andiri o fuddi ke tilfaade be naba mo ko be jettimo be nabbi ka hopital donka fi nyawndugol ko be sunnunomo ko kono adali hara wonde be okkortaamo nyamete a wondon de 62 on ane 62 on andi tan ko 1961 on nanga hitande dimere ko nangaare dun ko 63 be jettimo be nabbi e kodolum wiete ko somaya dun ko takokoya a wontonde lebbi sappo joyi hari be nabi garde be dido republicain ko gayna mo jemma nyalor mabbe ngaccitataamo a se fodde ba yaha wonde yide makko yitomo ko do handuda mayde a parce ko do be darino be fala warde secrétaire 1954 ka election législative di wanno do a fi tentingol tun den do fenande a election législative 54 ko dum wono de yodde fi mo hanki fen ko yodde jallo yasi dum ko fen ko jallo yasi feccini be wadi election fi lontagol mo a jaw bari jawadu gagni harino musibe mebe yoddude ben alaaji kolombe be holliti men do de wonde ma hari porto be falaka be bari jawadu gagni ko be falanno ko wonanno ko secrétaire dun kadi no tentini ko yewden do timmi dubi didi wonde ma secrétaire ne jaatondirno e laami be porto ben jaatondira gorko e debbo hibe habiti tumabe walla mo kono Allah wadi bar ontuma hari ko pullo lasilijo be wonno lontade hari alaka wadaru wa secrétaire aratawa ma lonto mo tawi ko do jawadu gagni ko don innuden kadi secrétaire o wondi wonde mo perdata election hande kadi ha o maya woniri non le bar hari o jaatondiri e portobe ben do wallite kemo a be jetti non de andi ton hurmendi mabbe di ha hunde be yejjitata kambe ko fi'i hakkunde mabbe aybe be politique ko don be jettino keita ko wonde be nayi mo ngo hodo be feni be inni o secrétaire be falno mo warde 1954 fendo ko di election jone ngo hodo be wari mo don lebbi sappo je gardi be dido no lettamo awa on tuma kadi be jottaino mo be joddinamo be salo wonde o yaha e toilette ha tawa bawle den kaka danki makko ona wadde be acca mo e kin danki be joddinamo don de hara e hore bawle be inna yo walo e hore dun do hono balde be ara be findinamo tumere jemma awa on tuma kadi be ara be inna wonde makko gerebe woni mo wadde be adda karamo ko be inna faminan no gerde mo fi bonnugol mo hakkil be ara be mokko mo be jalamo arab ay be andi o tampi ha be adda be wada mo hege be nyami pal wono donde balde capande nayi joyi ko sedani be o kortama ko nyamaare mo wela be arano e jodo e jallugol mo fitum ay bi ngol mo fi no hakkille makko dem bonira ko dum bare o yalti ka kasa yimbe fo sikuno feti anda ko traumatisme ko nabi kon dubi tobi jeego fayda ko dum don talal lakke dum don o luttuno e mudo a be arabe yeto mo be hulbinamo kadi be nasikture inni wonde mabbe ko ma be mulamo dum be waramo hara goddo anda honto woni woni don de lebbi sappo e joyi be nayimo e kasago kadi ha woni 1966 dun kadi be nayimo artirimo ka blok kamayen dun haron to don ko kambo aron ko kan kamayen ni tan hontuma be artirimo 66 dun kadi be jettamo be cenamo wono nyallangal fo arabe cenimo kander cellule makko a hontuma be ittimo don septembre 66 be nayimo masanta dun kadi ko fi woddingol mo kasare fino be lettiramo a ontuma woni masanta don de hitande e 1967 be artirimo ka prison kamayen ontuma be accitimo non barbe wadi congrès secrétaire ni wartani kala mambe o toñi ben wonde magine joni fo ko nen goto baba goto wadi propagande ko woy kon baray mo andi syndicat o ben don o muli fi commerçant be ben hari mo rangani armée on mo andi ma wata rangande fo e Allah goto o acciti onno karamo ko l'école be nanguno letti ben o muli fi commerçant be ben ka complot petit touré
imo andi joni ko rangani ko hangol arme on kono tayma o accitirada fi no hebanno jogora aybe be wonno rangande be ha ko don be acciti kanko kuma jam be acciti mo 1967 6 octobre a barbe wadi 8e congrès on non har ko mi paykon na nyande mi do manditi ko tokolon do de hari mi yahuno mi hiroyi mo hayuma makko hakke ko mi foy sarnde labbe fu no hirondira barbe fu ko nyande be accitida haray bon fiatami junnu hala bayru en hendaki information ji buyi mi daroto do de ka presentation arano haray en jonnay parole on commission centrale aussi mariko beedita kala man ko mi yijiti do haray yobe beedita ngen kala man ko mi falji haray yaafalam be falji talam on ado en jonnude kongongol alaaji kolon fi yobe yeto en ko honno complot wadiri ko honno tarika on tigi windirano ontuma honno be bagori be fitugo be windi memorandum be inni wande may be fala yo avantage materiel mabbe wata bonne wassalam. Basir, vraiment on jarama mais je attendre moi yo ni ara ko dun wo wi non ki woni help ne yo tere den panel commission centrale yo ni ara mc lamin diallo on ti men ki ñoy yo tere den ah jarama don ara mi salmene don panel fréquence gandal mi salmene aladji colon salmene monsieur ba salmene ta di panel fréquence gandal yo ni tigi ba ti ara la colon no en ligne en da se tay na cheta tumbe ala mimi do yangi fi tem ku ba jangay ta seba mi do andi ko oni enseignant bati wano Bashir Holdiri non mi on piti no janni kankala be 1941 donc ko be wada no anniversaire école kankala be on be inviti mo kanko ko manja keta e bengan ko ben don janno no kankala be donc bengan ati wonde karamo ko l'école non on sai 1941 donc 1929 ben don on l'école udita ati ko be affecté don bengan ari ay mongo en kotira be ambe e baka e general baro en e baka donc ben donc kankala be don jibina wati don be adi 13 ans plus tard 1940 be affecti don commandanke ta kanka do jandi don to l'école kankala be on sai be itti mo don non be affecti mo konaka donc modi wati di période di mouvement syndical on est très célèbre on est syndicat international on est populaire sikonati ko min ko nami naniri non ko parti ko PDG wonno taw ko parti français ben forsi joggini secteur de hore PDG o potiti PDG on yalti ton on a to IDAG ko bari jawato. Alors, aujourd'hui, non, à l'indépendance de Borini, quand on a un incident en Holdiri, non, il y a un en 58, Bati De Gaulle arrive à des propositions communauté ma indépendance. Secteur est une mécanique indépendance, voilà. Discours sectoriel. Donc, De Gaulle est fallu dans le gouvernement français, on est fallu dans le Bari Jawadu. Comme président de la Guinée-Béta secteur. On dit non, Bashir Holdiri, quand on dit Fala, on a l'un de secteur, on l'a mis 56, quand on a battu Béoré, on a dit De Gaulle, Fala, martyr de Bari Jawadu, quand on a Bari Jawadu, Jabari. On dit non, comment j'en ai été, comme il finit en accord, comment j'en ai été, on a dit non, on a dit, batti wata wati do en secteur te secteur o bonna leedindi en donc main je jamma yo jabu ko français ben haliko yo be acci be jonna mo laamu kun kanko laamu on di leedi ba be je jo yal jawad ko no jabar alla lati ko secteur lutti laabe kan do be kaso ba jawad kan lutti mo yoni si tawi mi ala do tinde da wala kan fendo do batti yirde den juutay mi anda joni jom mi anda sen jonnata hala kan alaji tolom be fillita no en on sai periodo colonialon e periodo de independanson en non no
revendication syndicale enseignante be wadi abe ko be nanga misiki hara en ko en janga e dun do yoni wadi en dun don joni tay woni hara be heedi ala ji sankara la heewti jurnu be do uttambe don micro ma don ala ji hara e toli morda Toutes mes excuses, il va falloir reprendre la question, il vient tout juste d'arriver. Ah, d'accord, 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 c'est bien. Monsieur Diallo, je vous ai parlé, c'est ton nom, pardon, Monsieur Diallo. Allô, Dodo Bé, dites-moi. Oui, oui. À la Jicolombe, encore radio fréquence Gandalf. Joni Bashir wadi introduction mo on joni rakotoli mo no halde no den non filita no den en fiko manjan keita ko ando don kon send yo ten men do fi mako joni rakotoli mo kon go wono jungo mo en salmi edi be radio gandal frequency gandal ni ko yo tawa e to l'école de Arambe we kuma nyan janni be en 40 o afecta la be son premier poste comme ne wo no cours préparatoire deuxième année mais ne wo pour rien ko to ta mo ko le ko tu oblo o de la syndicat des enseignants en Guinée ou une secrétaire générale du bureau directeur des syndicats des enseignants et mon cadre mon anda le syndicat international des enseignants du monde entier, la FIS, donc on est vice-président de la FIS. Et comment est-ce qu'il y a une indication en 61, à Benangama, le fameux complot des enseignants. Vous venez faire l'angle de la loi du Cambouaro. Alors, j'ai outil à Ranou, il m'a dit. Et là, il m'a dit qu'il y a. Alors, on a un pot à nous, où il est au maï donc. Et il y a tout le monde qui est en India, plantation, ancienne plantation dans. Portfolio. Wonton a kon tay awar ne tiri mo gaati mo kadi. Ay so tom men walli ndiri fo men fo ben jondiri judi ha o gaji dun don. Kande ka so tom wan no grève de la faim ko ben ta ko grève de la faim. Pendant 20 jours yo jaba sai nyama tawo yarata ni ni mo soati biari mo don hare ko kan ko peri wala kan wala kan be dum be fala ay woni kan ko nyama yo banike ay kan ko peri ni je ji mo to aw agre ko ga ko son ni je ji mo haa ko ti nyawo de ko ron mo dadi na dum ko ron mo lutey no ko be inni complot des enseignants memorandum be wadi so santen taw yano be wadi congrès mudum texture nedd no men ko arno de ce congrès fo mo indiri men puro assemblée nationale e ni go jannugol gol fi jannen ko dum animo wonde wori mo ganta ko ke ko dum animo
solisi donc manyan ko woni elu ko woni o fodi janno ben won ma o kipay no salaire ma don e no be leur condition de vie no bi pay doro ha baw ko kanani leedi yari yeso ko janno be dum be janno be moddi janno be feewi a bade on un statut particulier des enseignants. Ça a bien dit, bureau directeur, moi, je suis dit, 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 même mini c'est un complot au mémorandum n'a publié à Ribanda au mémorandum au grand d'adagion n'est plus d'accord c'est que nous avons dit le journal la présidence c'est pour le journal à la présidence à même propre à pardon c'est et ki do nani ko la jikolom filliti fi ko ma jankay tato sey kuture ari ko ibe nauli ko ma jankay ta bati ari mo darni on ayi mo tawa ko ma syndicat international o enseignant kat e ngolli do de sey kuture kanyo la nano école primaire ko lupuno école primaire be yaltinimo ko ben dan docteur Marega ko ben dom vieux ko de Marega ko ben dom yurum namo etti manabi mako sante d'apprentissage o ton kadi kam dar yagal be nabiri mo dulle ko don be nabbe no be mara akil be fotta mara na akil war gol electricité mara na akil war gol mécanique be nabba be war gol kam dar yagal ko don woni apprenti kam dari sa o nati e polon palan o sayo e boy golle ko posto woni ton gollo o ton komi aba no gouverneur jo Corneille Jeantine hollibe non affectage woni gouverneur de l'AOF andon ari guiné be daru de no be potinira yimbe keldo be guiné ben intellectuel be won be hore parti di keldo be fa bari jan wadouin si fa madeira keita si fa bari troaen be joina be jottina adem mabbe sikki so awa e hutorade awa be jetti secouture awa be subi on don parti be ndari be tay on don no gasa au niveau ala ko ari vice jo on don ni be way mo hutorde don be jottini mo be forsi no sikki ta ko kambe woni Sabu Diallo Yassin lati no yewtira non ko 54 no be humpitori non alaji kolon kadi Martinani men to seda haye am 54 ko Diallo Yassin fejini gouverneur Corneille Jeantine ko falan ko secteur e lonto Diallo Yassin ko on sai ko gouverneur ko na kri on sali ko no ata 56 be forsi be jottini secteur de trisi bari jan wad ko election ko bari jan wad ganino election ji di ko no Corneille Jeantine forsi yo set pour yo la mon sikar ela di kolon wa en tenji nande dum don seda e sen kan katare ko ne don konate e kuture ko andano ko mo fundiri e tornizanti on yare kanko e o fui bueni e arno ha monemba kasasion monemba gine nela ndo gouverneur Conakry
joni non men men yimbe RDA ben yimbe PDG ben faminani yimbe ko secteur wonno litude contre portobe ben ko kanko dartino portobe ben joni en dari do en tay ko kanko wonno golludude portobe ben jaggol yimbe men yimbe ben falanobe darnya leydi ni donc fondo on sa yari de gol narari ko laamu taw do wandi yari de gol potinama ko laamu yari ko France donc la carte on le président on joni so joni donc c'est parti Barijan Wade woni don de 54 voilà ni tike manda Diallo Yassine donc ko kala ne atuma election ni ha secteur joni donc ko don ni ko don be bo ni election ni wa da ni ade ma pe on ma RDA jetti deux députés ta wadre ni troisième donc ko ko kam bi triche ni nak ci parto walli mo triche ko kam walli mo dans le secteur donc walli mo installer connaissance baawé marché ni mo kala fallay no baka pour no mo ma mo mo be nagida donc joni do labani en labani en post do no no ma besedebe ko te kino ko on sai labani en post joni ko o français le ben walli secteur folugol Barijawad no gasa ko dum fo wadi itay 58 parti be ari be ni le fala joinde Barijawad ko lamo potina secteur nande ara holondira la la kunde mabbe an kadi kan Barijan Wade are hoti kebe kono no wona woniri wo on sai hari na de gol won lamino France fewndo dum cornisanti wadaino ko wadaino ko wallugol secteur mi sikki ara o jabaino tum batti ari joni situation politique en France change ko de gol lami de gol ari no fala jonno de independence ma communauté et colonie jidi no jabaino dun don ara ara waki dare ne odo on nana ngalla nyaawi joni mi alla on era di colon yiri dun don iki jawad porto dun tin shi mo ka action legislative yi ko won ko yaade ma ko en wala da bizu an kari ko on to zan ni aw no ba de gol ja on konaki o secteur wooli ko wooli de gol seeti ni inni ke yayi wa eti no beyaade Dakar secteur ha ni no na wa no kande avio makko beyaade Dakar o tu wanam ko do ni ko on jabaali
yonto e faala on to manan ittude e martine babu tawi wana wana namako ba namako ba ar secteur na faala yawde touba na degol o ha itino ci degol na borem ka avie makko igol ko na kiyara dakar degol sali touba ya to ɗum ɗon noon wona to mi gono ko kanko si windi ɗum ɗon mi windi ɗum dalle tome de persi le premier tome ko ɗon o wolluno fo démarchi makko ɗin fo si yiduwone degol si yo degol acci ɓe yaade dakar o ɗumanno o yeetoma ko ɓani ko ɗum fo ɗum ɗon ko kanko se ko tuuro tigi windi ɗum ka tome ji nago na tawi ona to mi gomi wona feni gole hoore makko non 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 tigi men fo men nani ɗum wonde ma o fal o yawno o falno tubude ako debgol woni jaɓa reserve debbo ari o huli andi tembe se yagal waɗi a yennimo amodo a dowa ka hendude ari o huli o falama tubude kono bon joni ɓe muttini ɗum ɗon iɗen cowi ɗo iɗen ama ɗo yimɓe men ɓenno ama ɗo célébration areji célébrat indépendance ɗum noon araɓe fof ɓe dogi parti portoɓe ɓe raɗi ɗen ɓe kono hatta joni en andi kuma jankeyta ko aaden wondunoɗo e darga ko aaden wondunoɗo e gandal ko aaden nafunoɗo leydi ndin kadi ko ɓen ɗon kadi ko kamɓe tigi tigi woni keytaɓe ɓen descendanɓe sunjata keytaɓe fode ba keyta en no anda ko na keyta woni yettore nde mi sikki ko jubbate ma jabate goɗɗume mum ɗo ɓaati min miɗo andi ko no mi nanniri ɓe fillitaw ko famille amen non wondema ɓaati ɓe affecti ben an sigiri o andi ɓaati ɓe lanndi william pontin ko sigiri ɓe ata affectede a ɓaati ɓe yehi ko l'école sigiri ɗon ɓe tawi ɓe ndaari liste l'école ɗo ɓen ɗon ɓe tawi ino ɗon goɗɗo no inne ɗon fo débat ɓe ala yide fay kunkun ɗulle mo heɓayno note ji moƴƴuɗi hade mo weli hakkil donc ɓe yimmi ɓe yehi ɓe lanndi fi pay kunkun ɓe ayni abbe makko itti kunko l'école ɗo eyni awa joni ɓe yehi ɓe ɗaɓɓiti famille ben makko on haa ɓe yiiti ko ben makko ɓe ari ɓe inni ben makko on ɗo yaltinanɗa kum pay kun l'école eyni waa min joni yo wallitoran ko ngesa ɗo donc yo l'école ɗum yo wallitoran o ini accu waɗi si allah oɗo jannga oɗo no weli hakkil ko kanko tum woni wonde premier ko place ɗo ɗe acci o jannga ɓe jeeji ɗon ma ɓen fode ba keyta ɓen fode ba keyta jaɓi noddi fode ba keyta oɗo to in fode ba en o in naya e maninka ar ɗo o in awa ino ɓenma ari aranima ɗo ko ɗo woni ɓenma joni o aranima baba ƴetti ari ɓe jogi motoɓe ƴetti fode ba ɓe dip kadi ko hoore motoɓe naɓori ko l'école ko ni o janngiri l'école awa kono si tawi kanko noon o waɗi ko waɗi ko o naati e lettugol yimɓe ara o fayi ɓawti ko walla ɗo andi joni ara ko ɗum ɗon joni vraiment eladji kolo on jarama fotan mi anda msieur bari si tawi no woodi ɗo ɗe ara ko ɓeyditen ɗo en anday tun joni ala tun alaji ba eno ɗon alaji ba en kadi ɗen wawi alaji en jarama jarama dey eyo awa min nani si kuman jang deɓi fando min woni école primaire ko kamɓe wonno le grand honno wiyete jannayɓe l'école ɓen kamɓe balde en ɓe laɓe ɓen mi yejjiti inde nden kono ko ɗumannete voilà ɓey kumbalde en ko je crois ko kamɓe on woni de la même promotion ko kamɓe jannayi saiko balde yeccayɓe par ce que alaji saiko balde jangguidi e baba kamɓe woni gore ok awa mi yejjiti ɗum ɗon de toute façon omin nanayno kuman jang ko kamɓe wonno les grands enseignants en guinée ɗum ɗo meɗen manditi à l'école primaire ko ɗum ɓe wowlay noon
Donc, Andy, au congrès, je crois, de Sektouré en 1961, donc le congrès des enseignants, quand on remarque mon monsieur, quand on me fout du monnaie. Hello? Hello? Na on te met benangi kumanja. Alors, si l'on de nos complots, on va dire non. Quand on mémorandum, c'est que le discours, on y a fou dit enseignant, on te met à d'anniver de ma proposition, mais taille à hunde, ko foda ko ay hunde Allah ton to be windi memorandum be nabani mo on to be nangi be no be noddi be wenni ko reunion mi sikki ko dara ko dum mi fanno Allahji ko lon filan ende lanu don Allahji ba ko on be nangirano ko on syndicat be nangirano ko on be nyaawirano barno inna ko Saifou Lay nyaawno ko so lanni don reme nda se Allahji ko lon waawi jannude don seeda ayo be jannu en don donc effectivement ko on memorandum wa de imiter de ni complot adama c'est que toure ton kadi haun de syndic na congrès de la CNTG mon je yahi don e ya imoko buyaga mo biru de ya imuyaga mo irbe wel tani o sabbe wuri tay fe ta ko don ari sey ko touré no ka mo dum mo suwi da radio ko don o acciti ni kama ko ay ka sal de congrès de building ko dumani o don o fu o hutti nyaadante kuma nya kanko baro hetti be kella nali mo kanko secteur wala okay hay sibe ki ay sikella ma o bay ko kuma nya hebi Je suis un peu déçu. Il y a ma cava d'oubliquer. Il y a un temps d'oubliquer. Il y a sept d'oubliquer. Il y a un peu de temps. Il y a des gens qui ont été en train de se faire.
fi inte kadi dum amma be atay won ma yonde be wanda ay jama on be bara dole mai la bot sa wa al barka muti wadi barka kono mi min komi tacce dum secture kole gine kole di jurbe be nangale do fo la jiko long en kuma janke tan baka bae tambe si be nabi on tigi ko kaso yejiti ko juldo be nangi on don be salama on ko saliga gol jula on don jette joni no wonno nangi be benno ay kulli nangi tan ken tresire no ana si ade ana si juldo ay kulli jogo jogo ta ken be jogo no men Allah American be ben do de innete nabe julbe kono be nanguno be nabi iti Afghanistan be addi Guantanamo do e kaso satu be adanno be tamilure e gattun ko be julira ko selil mabbe tambe non chrétien be tambe be wadi dun don be nangi be addi tamilure e gatal ko ben don juula arabete be andi bat ko julbe be nangi ben dina mabbe kanno inni ko darbi do be juula tak nyallangal be saldi goto kati be da non si ko be nangu ma don be bugi ma ton a ti wonde bonno adama ade non teddu no do betejo loto to do nyande be saldi go juula be sala no on don dun don fop akida mo tuudi Be ko kulle ko winu don kon be jogoraki on tigi wa banu adama toni vrema ke ala di kolon jara ma do fota la situation di no wodi la la question la la mi lani toro do question mi arem daron to imbe jonna kongol jama on hono ko soka don kon barbe kondanu taw pre an syndicat be arana be on to non be nangoy yon onon on nyawanu ka on sokiranitu wala jikolon hay do ta be nyawaji onon ko nitu o conference labe okay evo kidu mo kala ay ni a yo be do yo nange yo ware ndu won nyawo I give you 2 minutes okay a kombo ni wolde do sankarela wado do ma mit no joni har mi anda se jonata kongongol alaji sankarla e ma panel commission sa ma e mi anda se woni se jallo tanu ibrahima en hedi mi non derga aba joni har yono kan bele fala be tanu en don tay do kala ko andu do e mu wai na on jarama me welta nike on men salmini don alaji kolon en alaji bae yewtere mende wallahi weli en moƴƴa non be janni en do piji buy hari ko en anda hare enen le ko fala den ko wallugol sukaɓe ɓen ɓe anda ko en ɗum feƴƴi ka leydi meɗen amin Kouman Diang Keita miɗo andi fi makko mi andamo personnellement tigi tigi kanko tigi kono miɗo andi fi makko moƴƴa non fewndo o nanga fewndo ɓe waɗi on greve kamɓe syndicat on fewndo ɓe waɗi on mouvement hari koto an docteur Siraju hari himo yahi lycée technique nden hitande min hari miɗo gayni école miɗo gayni première année école primaire miɗo yahi e deuxième année on sayi koto an en ɓe fo ɓe artira kamɓe wonnoɓe yahunoɓe on ɗuma onno innete wonnoɓe ka lycée ɓe fo ɓe artira ɓe ukka e quatre ji ɓe artira ka amen awa o sifani noon ben an e bappa an ko honɗum feƴƴi ton komi paykun tawi miɗo manditi o sifaniɓe woɓe lettuno men wo ko mone Kouman Diang Keita ɓe woni Kouman Diang Keita ko aade moƴƴo jannowo lekkol waawɗo jannude o inni woɓe ƴetti bimbi ɓe jiccini men haa kiikiiɗe womeɗen jicci
ben ngi ni honno wome den jiccori koppi amen dingilande ma bimbi hakikile be okoraali men hay ndiyan ko men yara ben ngi bappa andar ndir ba aussi fike piji go seeda ben ngi ni accirni ay sa wolale hande kadi awa me andi ko kono bappa an continue bappa ngayi ka kambe ka ka armée be yahuno ko armée française be fami be podani mo question jigo be inni hihi ko moni hendum be nangiri e be jannobe l'école moddunobe sifa ben e inni wo ko hombo e hombo kadi wonnobe jannobe l'école koto an sifani be Jibril Tamsirnian e fi reotra bappa an inni be andi on don awa koto an sifani be dun don fo donc meden anduno e mi do anduno fi kuma jankeita non ko no la mini ni ri non ko be woni iwdi moddiri din kama ninka be pour be maninka be fo ko iwdi moddiri d'accord kono non ko be do woni lasili on tigi on ko be woni iwdi sunjata keita a seiture non ko monoranimo ko mone ko o wontidi e bari jawadu ko ko dum awa e lettobe makko ko lettiri e kuma jankeita fala mo fetinde sibe wara mo be habiti o mayata o lettaki moja ko mone wonde makanko ko o maninkajo o tawti bari jawadu awa anda abe be anda sewno de nyande non mi sikki ko independence on dumanni hari din parti politique ji hari fayda leydi maninka fo a ko seeda be ni wonno wonana bar jawadu luttu ben fo ko bar jawadu wonanno e seede modu secteur e yahuno e der dabola e hodo go ka hodo nabe be den e karamo nabe ko o wonno gouverneur amen manjana on hari no janna ka hodo mabbe secteur ari don no wada campagne o inni l'école be yo fidube duma koccurni be jetti koccurni be fidabe l'école be jetti koccurni fidi secteur e duma groupe e duma manko e délégation makko be dogi awa wono inon ha Seku Sherif ben nabe janni Seku Seku Sherif Al-Qur'ana seeda ben karama ko nabe bon e kambe dido kanko karama ko nabe non e Seku Sherif ko be gore awa Seku Sherif non ko woni labe wadi ha o nomi karama ko nabe o wadi mo ari karama ko nabe nandi no jannira l'école hella ton o nomi mo e commandant d'arrondissement ba o nomi mo ton commandant d'arrondissement awa secteur non min sikki non karama ko nabe mi anda ko dum wadi na'i ton o jetti be jetti nandi na'i di muti awa secteur non ari labe yi non karama ko nabe landi Seku Sherif ko non o watta do o ni e o ko commandant joni landi o ko ko gore jo anni me de weldi o ni wo a ko hen dum wadandamo o ni no an accu dum tun terto tun ni wadi mo tum paske ko biɗɗo karamo ko an e pi ko meɗen weldi Seku Touré hen innamma non joɗɗinamma naɓe o inni naɓe uso les deux honto nayi ɗin woni o inni mi yeeyi ko jelu yeeyi ɗaɗi mi yeeyi ɗi ha sa Bakari e quelque poussière o inna wi waylanan poussière on e franc guinéen ƴettu on poussière waylanalan e franguinéen o sonjinaɓe ha naɓe fetidi e hoore muɗum bon ko mone konko ɓe ƴettuno koccur ndin ɓe fiɗimo ko mone ɗum o wonno ittude e naɓe deññande ɓa Seku Sherif innimo nonono mi raɗatako mo wono ino non ha ɓayru e Kubiya créama e préfecture Kubiya e leluma e Seku Sherif walli karama ko naɓe o naɓa kañum kadi o woni gouverneur Kubiya ko Kubiya ɗon o itta o adda manjana o tawi men donc ɓen fo hari ko jawadu bari ɓe wonani
donc yiwdi moƴƴiri ndin hella ton fof moodi tigi tigi on ko jawwaadu bari ɓe wonani hari on sahi ɓe ɗumannaaki nanndi kaka congrès ɗa ko ka ɓe ɓen kumanjanke ɓen fof on groupe fof e aadi ittai mo watta Saifullahi ko ɗon o aadi o waɗay stratégie makko ethnocentrisme o ko ɗum ɗon changini mo ɗuma o donc mbiɗo manditi fii kumanjankeyta moƴƴa aray tampere ko naɓi ko hina kanko tun hina kanko tun ko yimɓe boyi naɓi tampere kono kanko kadi aray yo Allah yoɓu mo yoɓa e jurriyaji makko ɗin lettuɓe ɓe ɓen gañum kadi a aray ɗum ɗon gañum kadi yo Allah yoɓoy ɓen ɗon gañum kadi aray enen ko ɗum inneten e tigi tigi on leydi men ndin fenande no heewi ka leydi meɗen yo Allah wallu en ɗen penale yalta population on anda ko hen ɗum woni gonga o ndaare ɗo ka ɓe watta fete d'indépendance ɓe faamina secture ko suusunoɗo reedu secture ko on wonno darti portoɓen alors que kanko wonanno portoɓen donc yimɓe men ɓe no duwa andude ɗum lettugol aade moƴƴo sifa o sifa kumanjankeyta letta mo waɗa mo sifa ɗin ɗi Bashir sifii ɗo hay gooto yelaaki ɗum hay keefeero yelaaki waɗeyde sifa ɗum wona noon feere aaden siɗɗo ma mo andi mo anduɗa mo yangoduɗa e waɗamo sifa ɗin ɗon piiji aray tigi tigi on ɓayi e min kadi ko bere ɗum ɗon mi anduno fii makko e fewɗo ɗon ari o koto an en no naɓa ɗo mi inni on ko lycée classique koto an naɓano lycée non lycée technique koto an en naɓano donc andi lycée classique on koka université on wonno ɗon joni lycée e technique on koka ɓeynata ɗon 2 août ko ɗin ɗon lycée ji ɗiɗi hikkodirno ɗon koto an en no naɓa ton hari on sahi noon ko internat e pay kum si naɓama ɗon hari l'école ari ko internat lycée on awa ko ɗum ɗon ko ɗin piiji mi manditori fuɗɗori manditorde fii kumanjankeyta aray ko ɗum ɗon mi marno ko mi ɓeydita min kadi e o émission ɗo on jarama kañum kadi buyi aray e Alhaji Sankarla en kadi moodi e équipe maɓɓe moodi ɓe jarama buyi kamɓe kadi aray ɓe weltanama aray ko ɗum ɗon mi marno ko ɓeydita on jarama min ceerno Ibrahima Diallo moodi vraiment on jarama Alhaji ceerno Ibrahima joni haray sebal joni hewtinayi yewtere nden joni e panel fréquence gandal o sobari ɗo nandela na mbiɗo nande mi annda si tawi are Alhaji Ba lanni yewtude no hari mi gaynaali kono hari goɗɗo ari awa Alhaji jonianniteɗo fendo men woni école primaire men nanano ɓe wowla fii maɓɓe e puis komin anduno fii makko kadi ko kamɓe wonno fuɗɗi wowlude fii liberté e fii ɓale no hettora ko ɗum men manditi on ɗon kumanjang en awa comme on fo on wowli ɗo ɗon andi kumanjang so en intellectuel secture n'a pas pu le pardonner je crois à la chose des enseignants donc en disant en 1961 je pense que j'étais à Bamako ou à Conakry eɗen ɗon men nani on ɗuma wo kumanjang en wowli ɗon e pour le compte des enseignants et secture en weltaki mi sikko ɗon probléme makko on fuɗɗi awa ha men nani wo ɓe on noon e le complot des enseignants ɓe ɗumannike ɓe ils ont interdit leur complot je pense ce qu'ils ont dit fayda min fu kumanjang on ko ɗum ɗon mi manditi en 1961 à l'air congrès ko ɗon men andi secture en jakka ɓe monike awa c'est fini j'en parlé d'un complot ko non ɓe nangira ko ɗum ɗon mi manditi fi kumanjang keyta merci secture mantori wonde kanko ko syndicaliste no kono noon kanko o jaɓaali syndicaliste mo waɗa fewndo makko o bon joni ara Alhaji Sankara la men hewtinayi on yewtere nde onon kadi meɗen anndi ɗon geli moƴƴa noon e taarika leydi men ndi
ara e joni makuno e karamodo Alhaji Sankara la ono ko e panel modo kala jeno dani milana kigoi ngami chamo I'm the film micro ko dum mo kala do wadde si tawi ala wolde film micro on ko dum si ara piji wona ta parce que si film igare uttu gongol Allez, on a nous. Allez, on a tiré nos bras, mais on peut faire mon micro, ma bon, que téléphone, ma béton. Et le tout bien. Allez, telema, monsieur Koumandjan, bah, il connaît mon ami Vienobe. Il a mis mes handibé, personnellement. Bah, au coup, il est tigon. Bah, il va dire journal événement de Guinée. Bah, voilà, nous, moi, y'a nous. Bayari wontuma ibe kasigu don a biddo mabbe on o wondo feno do directeur o ecole mo be wadi be yinnimo Koumandia kanko wadi dum don ari be windeno be jonnamo wadda enna badone am office mi publia awa ko 1916 tele 1916 je Koumandia heba abe fiine tele ma 2002 ko yimbe be andu ko waddi mo tigi tigi kanko e Sékou Touré ko fuddori ko tele ma ka syndicat wala wolde wadu mit yalla nande bruyi tele ma ka syndicat be fuddori dumanade a 1950 hein hari kanko o woni secrétaire général personnel enseignant africain du Guinée dum non ko syndicat du personnel enseignant du Guinée dum noy mande ma 1950 ha 1958 si be wado no o syndicat Alhaji Sankara la wadde ko be ndaw mo yadde bruyam mi mi laara mi ferma mi anda ko mbo wala wolde ala ha ne be ko yo wado mit Be ala ta de foye wadde ko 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 jonnati mi fermi taram donc bebe créé o syndicat mabbe en 58 syndicat national des élèves et enseignants vient de SNEG ivanne me 58 à 61 kanko no horum betano non kadi ka fédération des enseignants de l'Afrique noire FEAMF parce que nous CDF en Fédération des enseignants de l'Afrique noire Libeta no carica Fédération internationale syndicat des enseignants et on notre secrétaire général BAG alors un fomu telema ka syndicat har bi famu dirta bayro har ko ade wondo wawdo yewtere bo janu Sékou Touré no innen wa yewtere mo wa jangude sonka ko dum don on ko no wiigol yewtere de wondude e giyal tigi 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 son heedi ke Sékou Touré ko hala mono manare tungo wolata o watta don piji njani ara yimbe ben no sikkude ko hala keldudum woni wolde ara wana ko keldi o da non ko jangudo ko wawdo windude kadi o windi ara ala ka yedde fi le kolon yimino law feno porto be o darani fiyo lekolo won lekol tigi o dartino kadi fiyo tawara ko wona jannede ko arano banni e fina tawa men un don kanko on harimo imu jokki dum moja awi me andu be aje on kona parti etnikari kanyu base yimbe wonno be aje ben tigi wona framo ibreti ko mawbe teddunobe wonnobe sefao hore sefao be lutti don be bayru independence e bama be wanno mo direction directeur cycle du commerce ko anda benno tawano ton ben ko ben woni kumal ben e sigiri kabalay fo nani fi kabalay fendo awa nanga kabalay madi
on andi ko non kadi be dumaniro haa no jawi war mabbe tawdo non kadi bas gine kelu ben fomu en woli fi buya mabbe do goy awa ben fu war no tawa ka biaji biaji er ko parti tirudo ko no porto be inni mabbe lancha parce que ko gandube tu gandirube tu won no der don ko dum wadi si be walditi se tu e fi yo o parti da yo lancha parce que taybe andi be do ko be jokki kon hayno burki eldude hay be gani jibu derde a aw hari jalousi jikade no wodi bayru pdg on har ko ufet wonno baawum ufet non hari no yida fi yasin diallo fes wedo buy si tawno yasin diallo fe inan fi ufet jawirtano jawirno non fe france ma fe de gol a buy yewtama do ko non woniri kumanjan ko yidu do fo wonawi gol o do malo ayi atakanko ka wiete a rumani ko non ka sakitorum ari hakil kin sotti ko be yalta ta kaso on ari hari be jibi hakil makko kin ton ko dun siare kanko mo sikatu goddo no jokki mutu bay to ndarodi ke do dum sakiti ma darem ara mo yewta tun gudum andata ko woni yewde ara mo yewde mo yewtudade tu ko parce que ko be wadde mo konga kaso no fikiti be wi dogu e rusu be harino ton ko yeto be ko wonu be watta e cekbe police be cekbe fi bon wala kil makko ki e ko dum be juye makko e mo wol fi himbe buy kono sa andari a tawe se touré harino andi fo mu ngoy kadi o inno ko yotto e hore makko be on hersinimo nokil buy feno sibe yeyi yewdu wal fi syndicat iwanne mai 50 en ha yeso a so woli ko kanko kellante se ko kellanta ke dum do sede mu payro wadi syndicat makko harimo wonde yimbe jangube tum jannobe wana tibu tunkara artibu tunkara kanko kambe wonno do yaade seku rewutra mamadu traore mamadu aribo kanfori bangura fode lamine touré ko kambe créedi journal école guinéen on journal don aden dabiti ha ronku yide mo kon hari ko be wonno winnude kon ko gandube dum parce que bédo fomu ko wadbe William Ponti on non ani le jangube William Ponti be onduma wana ade nina ma ni tu ata jangude si tawe a jangiton ha na ba ma jannugol are ko a gandudo parce que on a wondo nabete jannugol sina da woné komi expéditionnaire ma goddugo re ko non no ko bédo do tele ma makko kono ha ko fi inta so yewti kenen hare no wuri kenen rewra hande kadi be yawno be looti hakkil makko kin fes be yi mo fes be wadi tun joni hare tuma ogo no jokkimo ka o tipi wa sike ogo no jokkimo wa i son venu encore ko dum nay sabe i son venu encore na am che kumanya ki e venu o i son la ko dum be yeno hakema be tampini be are ko non wodi ko onti beedata kono non bindi mabbe buyno wodi ko be windi kadi moja so jettiti bindi mabbe di 56 den on jangi di feno do on sikke ko joni ko woni décrire de kon woni wadde bay ko woni fejjude do kon feno on tuma yimbe wonanobe warede ben e ko wonano warede kon on tuma ko dum woni fejjude feno do ko yimbe wona baguede kon ko yimbe wona da hulbinede ko yana e mabbe piyabe piyobe hulu yobe yaltu e diya partiji mayobe wadu goddum go wara wanano mawata be votan goddo go si wona kambe imo decrivi dum on tuma ka journoji mabbe so yi jangi dum don o ngalde journoji ni hadi buno jogi no mari kono ko jangete dum bindi mabbe kiddidi ben mi republi goddum ko be windu no kon en 54
dans l'événement de Guinée. Ah non, hari asikke ko ontuma bele dulle ko en 1999 gannu ko non ngande de muradu jindu ngare ko dum woni ko ma lagne si tay wa en yetti ka secteur acci don ko gonga selu kaki ko dum woni fi defendo ko dulle o ya decrire no ko dum don fop wañir no Alem joni ti on bay sayo no poda dem sikki Alhaji Ibrahima do Alhaji Ibrahima No ndara ma fata Alhaji Sankar la ndo ko page keldu do aray so wallito to en heben di e journoji yaltina di windi to aray ko yettude Allah Don andi archive ji buyno woduno mi anda si di tele Dakar ton ha joni ma duma ma da biten mi ber ko mi jogi ko mida day goddino le jogi di dina tongo bindi ko be winduno ko on to makade bindi ko be addanno lan ko goddum be pibi yigo ga kaduma mi sur le net kono ko en andu tum muradu jino to musi da tanira mabbe bibi mabbe kambe kadbe ni be addana en kayti ko barle ngandi no jo dara hande gine fondo be balli tanko kono hendi dewo en altre yewtiten fi mudum si o ayon pondira mari mo jogidi kanko be jonnu no docteur keda ko on jogi kaydi jidi milano to bit ango yewtude mo kare kambe be anendiri moja hori fota yewtidi e famille famille mapeon inni dada na men kay di di inni en kadi en wado permission on e bejoni en autorisation mo donc ala c'est une très bonne chose ben anda si pa ala auditeur ben o di sera ko po da ke change ah le fono auditi mi fermali e non ku fala do landa de wono wayi wolde sino nerka sina dum ko ala Ibrahima inno are no andi ko be kawtal hari bemma e bemma benu kanyu e monsieur Koumandia en hari ibe weldi ko be kawtal kadi kasigu do awa kadi bengu mabbe do andi ko institutrice benu be kambe kadi ko ka école normale refuse be janguno be marno gore be buygo gine be les refuscoises pour be wirta be non be ngwa be kuno ye kadi sisoko mi anda si be wuri ha joni ma d'origine malienne roba ben kadi ko janne no be l'école ibe tourne institutrice c'est qui kambe kadi be mari document ji buy mais do ngandi bayru kabe hoduno tombe ittano ton piji mabbe lankita ara dossier ji mabbe buy majuno ko dum be wiuno kono buy yitano kadi manuscrit ji mabbe nasi bibe mabbe mari di moja ma kono be gerdi ya yeah, odi te fero pura sectore nan ko en hatera ngoga Kirby ni don fio totirundung hari daro inni won daro won inni wo kondu hodi don indu laka o indu fala yon daro on darando sindi amai kondu won arat nako uli kondu wonida daro inni awa yon daro eko sando be hala ino dun sondu cholal chipi no korbo inni ah o mari yon daro on darando daramo o kanin sala ngalo ngalo wairi nyamu de totiru hebu de totiru ko ngal moda tongo ya naro ngin ni totiru ndo wo e
o jono ko na garda tendo o tun to tiru ndu ngende su tan taw na ro su to tiru ndu ngende inni chalanga lina joni poti to seda mi daro nama le landi wari ka de landi ti to tiru ndu joni anani ko o to son ndu ngende ro ko joni ko hono wa na tan ko mi odu no to nani ko ko be ka to ko wa lo i jalede no tiene perdi impe de mano conti di buigo ko kata kata volante de jokin di lady men e wadi si fa se tour la mi lady di e be impe kendo no bi wombe di lady fo parce que gine ben ko akilibe ko be entrepreneur ko le idi fo pa akilibe no ton gay no be no ton artisan a fidi di jawdi lady di no jawdi no e lewdi di impe ben no o akili ono alla fa yenta fu lando no andi be windi no ari be windi piji buigoy ari be windi contre les gens di buuy ko dum fo mu perdu no fenu be nangi be goddum dum be wiide ndaway ko dum be explique no ko bayno ari wontuma do andi ka sakitorunga piji go ara yondigi dum anno ta ko no mi anda si bibbe mabbe dabbiti dum mano mari piji ko be windu no ekriti go no la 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 be yaltini libre ma pe goto nyandi fi mun ko be yaltini winda do en France ton duma publier ya dik ma enda to no kai di dingo ya de faka yanki bi ta ma be go no danno en yo adda kai di di ngai Bashir Scar di adda di kono mi anda ba ko gin do re mi menaji fa kon ko no odi ton ton do gere wil ko di lanna ta di le Alors, il y a un gars qui est là, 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 il y a un gars ai gota la do ka kon la la jan kala ya le gota to jo ni nare no mbiren ka awa mi fala to landa long fendo ko be nanguno o wondu no e keta kuma jan ka ai o yida no ka kaso men na sala la di ko to ko lon ka lin nanda si ibe be yalti aka ibe dore Lady, what I saw there. Our Kulungin, I want to say there. I'll kick a complete man. You need to know your Lavalo emojita. So then I'll lie, I'll lie, then I'll be killed to bed. I then killed to die, I then want you to call her more lady. But it's a much hour, I want to come on. The money and go with the power of God. Nga do sta ro ala jikolo embe ara be do mi falo landare be wande tigi tigio generation sei kuture o hare ku hombo modudo sei kuture woni campinali itai dun no wodi paske enen tigi tigio e andari do fa no makko ni be keldu be o sei kuture campinali o lorale aina lo sei mi ki non do ala ire dun do ne Dundo ala. Nanen fenko yo denu fi prepare ko lise ko to kolon min no fu entente nay ko hunde watere mantu de moja e ko
politicien ma fala do lamu no wawi dullude e haji tara yimbe ben yejjita be ontuma ma pottitobe kono sa tawi secture ko hulbinori ko kalaman anduno dum ko tayma o mulam a sente ko taskiden do e der duubi didi kon eden andi ko bari himo andi mo wondi e hersa e borre de o fala no kay goto andu ngem borre ko wongol homosexuel ha ko montugol dum do woni fayda tawi kalaman mo andi non no sugiti bar hara yimbe ben no andi yimbe ben no fami e kala ko ontuma o ta ma o mulabe ko dum woni o gal onno de borre nya de o yira wana dullugol tum dullugol no wondi banu adama no wondi dullugol no foyde fami dum non kono ta goddo kala man kanko andudum ma walliti dum ta ma waramo non ko en tasko moja anden ko honto dum don hewri e ko taskiden do kon non e fuddike famude o falano montude tarika men on wada mo tarika fenande tarika wada do e hore togne a ko dum don hanude montirde bindol e hore bindol ha yite jiya gonga ngal ko dum woni golle men den do ko dum notoriden Allah yo okoren kutumudum yimbe ben hedondiren yewten famondiren ande se montale dum don e ginnay e darnay na sen hore fenande haray se fayi ko enen tum marden ko felen no tum marno ko mbeete do salam ay do andi Bashir kala ka fewata en wodi pigo ingo mandare bon gioni ontigi wa inon ko wawi ko gandal makko ngal fota darede kono ene andi leele keddu ɗen fof wona ɗum ɗon tun darete ɓe ndare on ti ko wawi wadde ɓe ndaray ko hen ɗum kadi on tigi wondi e muɗum par ce que ɗino ɗiɗi no woodi bon kono wano seygo touré en yiiɗoɗe pi gandal ngal en yii gandal ngal o heɓali gandal joni en yii kadi wata en ronku wowlde fi iwdi bon no adi no aduna ɗon kadi ɗum ɗo ko hide andi kadi nokku alaka laaɗi joni noon ko honno sifa on ɗon noon wonirta yeeso o yiiɗa o moƴƴi o yiiɗa ko laaɗi wawata ko ɗum woni tigi tigon watteɗen duwa wattande haqqi ɗo andi a yimɓe ɓen no haalde e ɓuyino wiide a o ayi laami ɓen ɗo wiiɓe ɓen hoore muɗum ko ɓe siɓɓe meɗen maninkaɓe yoyo ndaare o taway bon wono sey ko touré en foyɗen andi baa makko ko woni o ko arɗo do ko wona maninka tawde ko arɗo bon en yi oɗo laamirɗo kadi joni imo wiide joni o geri ha o wiiɗo joni o ɓe ɗaɓɓanimo joni village mi sikki kuusa kono foppuno andi ma andue ma mbakko ɓen no andi tigi tigon baa makko kon to iwi ari ɗoɗe o andi ɗum ɗon noon si ari noon ƴetti laagu e leydi yo wiye ko moƴƴuno kon ɗon yo won ɗon yo sendine aray ko tampintiragol tun ko ɗaynitagol tun ɗum ɗon wawata wonde voilà on diwata wanaɓe guine yemɓe kono noɓe ardino ha ɓe woni e hoore ɗumo andi si tawi ɗon wonna ko kelɗi kara han kamɓe kadi ɓe hewirta ko kelɗi kon dey ko gonga felluka en humpitike ɗoɗe o newɗo seku touré wate andi sek touré ko ardaɗo ko famille ɗon e kono newɗo mo ɗon alpha touré on ɗon ko wujaynoɗo nayyi o nanga reporta Mauritanie to par ce que reporto ɓe ronkiɗi e makko ɓe accitimo e ngawɗa nagge wujjoa ngeeɗa awa ɓe yettimo ɓe deporti Mauritanie ton ko jaredi ɓati ɗon amara nayi ko wujja ton ko ton o lutti o maayi o yi ko fiya ande ɓe haalaari fi makko andi guine ɗon ɓe fanki ɗum ɗon buttu ɓe haalanaari ɗoaaɗmakko tu o haalta ɓe haaltafibaa makko ko honto ɗumanni ko fi mirata touré tu o woli wowla jabaaji haaldeɗa ko honto o yafeɗɗini ko honto on ɗon mbaayi ko honto ɗumannori
ala ni en alfa ya en gilama Mauritanie tu sabe ala ribe ma betam be gilama Mauritanie tu nono non dingira da be ka ba ma ko rewno do men me radino mode ay maro kala o hito do mo radino Anche non a RCD endo. O bene, non anche bondo un tondoga.
ɗum bo noon ɗo ngini mbatimi dogi ɗon ɓe nanguno goɗɗo ko oyi ka andi komi dogani a ko ɗum ko gonga don ko tawi joni normalement si tawi woni ɓe duwa wadde fet joni haray ko 26 mars ninde 84 ne nde Allah sendi en nde Allah sendi ɗine fe ko tuure haray koto ooray duwano yimɓeɓe sino duwano weltade ɓe aditaɓe welto o alawla ton ko reñande ɗo o anniversaire ɗo wona ka on ɗon heɓi doole ɗe e moode meɗe joni modi alaji tolon on jarama fota ko arɗon ɗo kon walluɗon en ɗoɗe e o émission ɗoɗe alango en fi Kumanjan Keita ɗum ɗo nafi fota miɗo andi kadi jama men o nafitoray ɗum ɗon fotara on jarama fota yo Allah winnamo mbaraji awa alaji ba kadi on jarama fota hande on ari on yiiri ɗo hande on kadi andugol ko fala ɗon ko sankarela kadela jaga walli en ɗo fota vraiment mbarkan kadi fota ko feti ko joni ara mi jarnay toujours panel Frey France ganda ɗon disponibilité mabɓe o mi jarna Bachir exposé on recherche ɗiɗi monsieur Barry ceerno Ibrahima ara on jarama fota ara eɗen tori kadi famille Kumanjan Keita on siɓe genti koyo émission koyoɓe gonɗi e anda ko rewi hoore maɓɓe kon rewi hoore bus ine ton kono enen en yejjitata yimɓe maɓɓe ɓen en yejjitata Kumanjan Keita en yejjitata ɓe nangaɓe fof tampina ara joni Allah ɓe tampinoɓe e tampinoɓe tampinaɓe ɓe fof ɓe hewtito e junngo Allah to joni ara ko Allah ñawata enen noon ko conséquence ji bonnere se ko touré nden wonduɗen e mum kono haray ɓen tori tun Allah yo Allah ittan en sifa nde ɗo bonnere awa ko awaɗen ten ɗi émission ji ɗo jarama